Assalamu alaikum. Ara mi hiwri ke on fola landi ko jawanta parti mo ayinna mi fesu simele wadde o video do billahi wallahi ayinna mi fesu simele wadde o video fi on minniri ayinna mi fesu ni CNRD on ko wani wadde ni walla ni min ma recruit gol ko duwa kon wadede kanko bayi o ittani en tinio o itti kadi masque wonno be hakkunde men gon e makko joni o laban en poste o wada candidature makko jonnon be haalde fi projet simandu 2040 e ko honno kadi be beyditi kadi hoore dum non bayi be elmini nini en anda ko honto situation fenike men ge fewnori e anda situation billo hajjas e anda situation kadi nini beeda baytu be dabi kadi parti model président Aliouba donc kono be fala nini kadi kono be fala beydito ko leyor dum non fi projet mabbe simandu 2040 yo lato kono be ebbi kono e ore CNRD nini kono be on wadde ko dum mi ari yewtugol en do faamu moƴƴa etton conscience miijito do moƴƴa jonnindire juuri men ene force vivant wallondiren itten aux entes militaires c'est ittare mo c'est o say do mare opportunité en ala opportunité ittugol entes militaire o ha hewti o say do ko sen jodike en darugol e télé darugol lumminotobe ama TikTok e Facebook ko hakkuni Allah o say do ni o say mo non halande do préparation entes militaire Mamadi Doumbouya e ko mandema makko de la gendarmerie préparation mabbe ni ko natangol membre be IFDG be nangira be yeru kambe wombe be lagine ko dum be fala el mingol ben no billahi be fala nabugol be maison centrale wala non go sama kala jokkado be fala nabugol be me be nangugol be goto got andi be nangi jombe ben ton ibe andi sellu ala la gine me parti o hino fonctionde jonno ko be fala ko natangol nanga ben no o yibe nangi déjà be dido be balde do be nangu benno ha hande benno kadi e hitale benno taw benno be akitale be nangi benno jonko ko en yide jodi ide uduti gite men ide darde de inde ko ma sellu arta sina dum hare e wallodirta ko sellu arata ko e hakkul mon Allah on wuri on maaye ko ma sellu arta tawta o dictature sellu no jokki golle mum to gasa si hawri jokka golle kono wombe be inude yo sellu arta yo sellu kono hare jokka golle mais ande hunde wotre président sellu mo jokki golle makko e kadi nyande saay on hewti o nyande saay hewti on hata ko leedi ko billahi o hewta mi yi président Ousmane Dadi Camara ko yewti kon ono sikkude ko reteni gon ko hore makko kanko Ousmane Gawa CNRD mabbe kambe ko be reteni gon ko hore mabbe be sikkude jama hulu be sikkude sellu dalen hulu nato ko leedi be famale bi tolike do kadi mi jeejo ono militant be yefde wombe ben lagine menen ko fimo men buri ma paade jonnindire juude men o sara parce que sina dum si problème alla dan problème di gonto yaltude haray ko nu jama waaw ko jettugol photo ji himbe pi wada story ma sans profil ji inna do joni e kaari jono yurmi yaay télévision jara na dum no hande kadi ko en wakilo arabe me mitala hande kadi goddo kippe nangabe ben no hetto ko dum wade wado gonni mais maninkabe ben kambe be lanni hebindare ko dum be nata maninkabe men mi merandi maninkabe ben parce que voilà merandi maninkaji bondi tum Allah ko ndire mundo si wona dum si hara o ente militaire jabuno famodirede o respecte no sarta makko fi kala o nangi haray mo mari valeur mais ande o bonni valeur makko